Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men ɗimmire. En jangino a mawɗo, a tokoso, a poɗɗo. Allah wallino on jangino allif, allif jowiɗo, allif taƴƴo, tiginte. Hande kadi ƴeewen alkula kongal kesal mbattena ngal to ɓoyata keɓen gandal. Wadde mi wi noon jangde nde ko teskuye tan namdoto. Kala ɓurama teskade ɓuranma wawde. Ɗum noon saabi paccanmi on hakkunde alluwa ngal jangde mon yaawa. Joni mi hollino on allif kañum e allif jowiɗo, mi hollino on allif taƴƴo, mi hollino on tiginte. ɗum ɗo janguno ɗon e tiginte mbaɗo ni o gasi. Joni noon hande oɗon janga harfere ndeɗo ko ni woni ba jorɗo ari ardi. Joni noon harfere nde timmi, o tan jangete. Ganden ko ɗo nde haaɗi tuggi dow hayti les ɓurano ko oɗo tan woni toon. Heddi noon so adima no wayata, hakkunde bindol no wayata, sara bindol no wayata. Joni noon ganda tawɗama ko hoore bindol ko ni o wayata. Toɓɓere wona ɗo wiye ba, ko ba woni ɗo, kono ko gadiɗo e bindol mbiyatan ko jubru ba. Ay tawɗon ko hakkunde bindol ha joni wiyete ko ba, jubru ba. Ay ko jubru ba ay ba en somi hen jubru ba. Ay ba o woni oɗo ay pulaar tan jubru ba. O da faami ndeke oɗo ba pulaar mawɗo o e tokoso o so ndindi kamɓe tan goni ɗon. Ay jubur wiya ba, jubur wiya ba. Ayde jubur ba, jubur ba. Ɗo noon tawɗama ko sara bindol ɗo wiyete ba jorɗo. Ay ɗo wiyete ba jorɗo, walla alamo wondi hay goto omo seri ndi mbaɗama ni o innire ba jorɗo. Wadda faami so adima e hakkunde inde nde ko wootere. So woni sara bindol walla serindima inde wootere. Wadde ɗo tan mbawata jubru ba, jubru ba, ba jorɗo, ba jorɗo. Hankay so ɗo ɗiggi a sirti e majjere ko wiyete ba. Woton ko jubru ba e ba jorɗo gasi ari ardi. Ɗo tan nde har feere kaytan woni ɗo fof solen ndi hoto jiɓi haqqille ma o tan goto mbawata ganda no wiyete so adima, ganda no wiyete so woni hakkunde, ganda so woni sara, ganda so serindima no wayata. ɗo so ɗiggi hen kadi qur'ana o dow ha less yaltani ɗo. ɗo so ɗiggi a sirti e majjere allif, a sirti e majjere ba. Joni noon tawde a andi ko a jangunoɗa, a mawɗo jangunoɗa kañum e a tokoso nani, kañum e a poɗɗo jangunoɗa goto woni ɗo ɓeyda goɗɗo mbawa fodde.
nani joni noon ɗum ɗo ko masgal wiyete e nder Pulaar joni noon hande jannguɗon ko baa oɗo ko baa mawɗo ko ni windirte baa tokoso o ko ni windirte ari ardi ko ɗo baa haaɗi ko jangate e Pulaar baa gasi hankadi a gasni baa joni noon tawde en paami ko oɗo woni baa mawɗo ko ni wayata tokoso o ko ni wayata hankadi ene wayno baamon gasi holko addi oɗo artirales ga ko sa ari kofa ɗo keɓa ko wiyete ɓaa ɗo won sa hofi oga bange keɓa ɓaa tokoso eɓe nandi ɗo ko ba mawɗo ɗo ko ba tokoso ɗo noon e ɗo ene nandi kono ceerndol ngal ko ngal ɗo kofal gongal ɗo ngal wiyete ko ɓa ngal ɗone ko ba tokoso kono hofi ko oga bange wiya ɓa koye sa wi joni ɓa ɓakkere a wiyata bakkere sa wi joni ɓutto a wiyata butto wadde ɗeɗe fof tan ndendi ngoni oɗo baa gonɗo ɗo o ay oɗo baa gonɗo ɗo o kanko tan woni ɗo famide o moni o baa tan woodi e o baa ari ardi oɗo ko baa jorɗo o ko baa jorɗo banani banani o ko ɓaa o ko ɓaa on paamide o ko ba o ko ba oɗo ko ɓa oɗo ko ɓa wadde ko baata janguɗo hande e ba jorɗo ɗo noon ko so adima e hakkude bindol e sara bindol e so serindima gasi ɗo ba haaɗi ɗo mbiya jubur mbiya baa ɗo no mbiya jubur mbiya baa ɗo mbiya baa mbiya jorɗo ɗo no mbiya baa mbiya jorɗo ni foti o tan jangata hankadi a gayni a mawɗo a tokoso a podɗo hankadi a andi baa mawɗo e baa tokoso so rendi woni oɗo baa kamɓe nandi koɓe jahata ɓe gala ceerundal honi wiya baa tan ɗo ko qur'ana arab ɗo ko pular ɗo ko pular ɗo ko mawɗo ɗo ko tokoso so wayini ko baa mawɗo so wayini baa tokoso ɗo noon addira tan ko ha yaada hadama ma andude oɗo majja oɗo wadde oɗo woni oɗo hoko serdiɓe mbiya nduɗo longdu waɗa ha wiye ɓa sa wi joni ɓallejo ko o batta a wiyata ballejo wona sa wi joni ɓirtu a wiyata birtu wona wadde oɗo woni oɗo kono serdiɓe o ko ba o ko ɓa oɗo ko baa tokoso o ko ɓaa tokoso ari ardi hatta tan ko oɗo tan baa jorɗo woni e yaade ɗon kamɓe nandi yaadu qur'ana arab kamɓe nandi lowdi to bange polle to bange siddaji kamɓe nandi ɗum waɗi qur'ana arab ene yaadi gollal ɗum saabi noon hande oɗon janga baa o ɗum saabi ba e ɓa ene nandi ba mawɗo ɓa mawɗo ɗo ko ba tokoso ɗo ko ɓa tokoso joni noon ɗo o mbaɗa ɗo ceerundal ha ganda ko ɗo woni arab qur'an o
ɗo ko ba, ɗo ko ba, ɗo ko ba, ɗo ko ba. Jonon so adima wi jubru ba, hakkunde bindol jubru ba, sara bindol ba jorɗo, serindima alama wondi ba jorɗo. Ndeka ɗon ɗo ko ba wiye jubur wiye ba, ɗo ko jubur wiye ba, jubur wiye ba, ɗo ko ba wiye jorɗo. Wadde a faami hande windandema oto woɗɗoy ɗo kaɗɗa, ɗo ko reftoma a mawɗo, a tokoso, a poɗɗo. Hande jannguɗen ko ba mawɗo e ɓa mawɗo, ɗo ko ba jorɗo, ɗo ko ba jorɗo, ɗo ko ba tokoso, ɗo ko ɓa tokoso. Jonon ɗo noon ko ha ganda so adima no windirte, hakkunde bindol no windirte, sara bindol no windirte, so serindima alama wondi hay goto no windirte. Wadda ɗo ko jubur ba, hakkunde jubur ba. Wadda a faami arwande nde e hakkunde nandi inde ba jorɗo so wattindima e so serindima nandi. Wadda a faami ba jorɗo so adima so serindima nandi inde. A faami so adima hakkunde nandi inde. Wadde jubur ba, jubur ba, ba jorɗo, ba jorɗo. Jubur ba so adima hakkunde bindol yo wani hatta ko jubur ba, sara bindol yo wani hatta ko ba jorɗo, so wayini ko ba jorɗo. Fof yaltani ba mawɗo e ba tokoso. Nde wayno gane mbiya ba mawɗo ba tokoso ni foti. On paami ɗon. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon jangon ɗigga. Goɗɗo jiɗɗo yentodirde e meɗen mo yiyani en ɗo gonɗen yo wat 00 221 117 906 14 81 waɗa yaya waɗa li yo WhatsApp o ara o haala inde makko yettode makko o nanne o jeeya e janngoɓe. Ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon janggon ɗigga kadi janggo kadi ari kadi inchallahu taala kadi keɓen kadi windande wonde